O anndi ɗo, affaire on c'est simple. Sa ƴetti ɗo hay livre, ɓe anndugol ko hombo windi livre on, hara mo mari style. No woodi ko ɓeynta style, hollirowo ma ko hombo windi on livre, style d'écriture. O yii, anndi hay signature, anndi sa signi ɗo fii ɓe anndu est-ce que signature ma ko authentique, ɓe vérifie style ma de signature on. So ɓe ndaari signature ji ma ka signuɗa wa cinq signature ma 10 signature, ordinateur on hollay style ma on. Donc sa signi ɓe, ko ɗon ɓe authentifiata est-ce que on signature ɗon ko réel. Ayi. Jooni noon, si goɗɗo waɗi ɗo statut, ɓe waawi anndude ko hombo waɗi statut on, hay so tawi on waɗɗo ɗo maayino depuis longtemps. Jooni kala ko goɗɗo moƴƴini, ko kala ko goɗɗo créé, battane makko kanko, sifaaji makko kanko, hino ko créé kon. Jooni enen ɗo, enen fulɓe ɓen, fof no fottani, kamɓe fof ɓe jotto, hina kam ina enen wolta de, ɓe nayi ɗe laba. Labegol ko sifaare Allah. Ɓe fof ɓe jotto, ɓe na pullo no mari hakkil. Heɓugol hakkil ko sifaare Allah. Ɓe na pullo no mari gandal. Min ko tan har ɓe jami mo marabu, ko wonno ka école. Parce que hakke makko, hakkil makko ki weli, kamɓe wonande maɓɓe, kamɓe ɓe, ndaa ɗo ɓe nayi ɗe laba. En fait, na ɗe laba. Enen en yiyata ki ngari hakkunde men. Kono a yiyi ɗi leƴƴi fof no jooɗi. He, ɓe no laba, ɓe no laba. Fiyano kamɓe ɓe laba kawa. Si tawi ko goto tagi en. Ka no sikkude o añi goɗɗo. Non. Ɓe na Allah ko Ar-Rahman, ko yurmeteeɗo ka. Enen toujours ɗe rondo baaloy, hiɗe rondo be'oy, hiɗe, aya yimɓe no yaha riska vie mum fii defandugol nagge. Parce que ko yurmeteeɓe. On faami? Ko yurmeteeɓe. Donc Allah ko Ar-Rahman. Sa ƴetti ɗo ɓen nayi Allah ko comme Halim, c'est-à-dire ko neɗɗo faamoowo quoi, waɗɗo doyi. Sa yehi ɗo mawɓe men ɓen Fuuta on jooɗodike. Hay si ɓe yiɗa waɗa ella, hara wolangol ma ella on ko problème e maɓɓe. Ayi ɓe faamine doyi. Hara teddungal no woodi. Ayi yimɓe teddungal. Allah ko non wayi. Neɗɗo teddungal. Ɗe mari sifaaji Allah ɗi. Ɗe mari sifaaji Allah ɗi. Ɗen fotondiri. Ndaare, o granjo ɗo hoore makko ɗen no ɓuri bobi makko ɗi. Ko reeni ɗum tun ɓuri hoore nde. Sina ɗum ko lutti kon fof hoore nde no ɓuri. O granjo ɗo nde hoore ɗo, nde hoore ka nde yaltiti kana ɗo, ɓe bukoto nde kaaƴe. Alhamdulillah mo mari mbuuɗi. Sina ɗum o ɗo haray ɓi problème no wuurira. Jooni noon ɓe mari crème ji, ɓe beebina crème ji, ɓe waɗa, ɓe fuɗɗinira sukundu. Et puis haray ɓe leeɓini. Ɓe leeɓini haa ka teppe. Woni ko rewɓe, woni ko worɓe. Ndaare o granjo ɗo. A faamata o géométrie on. Ɗum ɗo sa inni a waɗa équation mathématique a wata. Koyɗen sukundu ala, kamɓe tigi ɓe anndi ɓe kaani en fait. So tawi kamɓe tigi ɓe jotto ɓe nono meɗen kaani. Ndaaro ɗo grand Idi Amin. O Idi Amin joɗo. O granjo no wawi o dondu. O ɗo kala ka wayi ka anda ɓe bugoto mo kaaƴe. Anndi de ɓe na ɗo ke yimɓe yiɗa noir ka anda ɗo. Hina fof de, ko o granjo ɗo, ono, oɗon en tigi yiɗa o. O sa hawri e makko e nder Fuuta bugoto mo kaaƴe, ma ɗum laawoɗa. A sikka ko jinnaaru fottuɗa. A ɗaɓɓay no laaworoɗa. Sa imagine ɗa fotta o granjo ɗo e nder niwre, hara waɗa ɗi kaftane wi dane wi ɗo. Yaha ɗon e ley buru ni tun, tourna ni tun fotta e granjo mon frère. A inna ko jinnaaru fottuɗa. A laawoto ɗon. A farnaka e key. Ko ɓe woni he neɗɗo o yiɗaaɓe. C'est-à-dire que tagge fo Allah ngo yiɗaaɓe. Kala ka ɓe yaltiti, hay ñaaki ɗin faalde ɓe fiɗude. Bare ɗin ɓe hekka e hoore maɓɓe faalde ɓe ƴakkude. Parce que ina Allah tagi ɓe. Hay gooto, tagge fo Allah ngo, colli ɗin fof beppa e hoore maɓɓe, faaltaake ɓe yiwde. Leɗɗe ɗen kala, ndaare kata mo ɓe wondi on. Kala ka ɓe heɓi pouvoir, ndi leydi ɗon haray ko jahannama, barki sorti ɗon. Kala ko ɓe waɗi moƴƴata. Ndaare Guinée ɗo projet woy koy. Chaque année, depuis 70 ans, chaque année ɓe addi projet on, kono hay fus moƴƴata. Parce que ko kata, parce que taguɗo ɗon ko kata tun wonondi. Jooni, o yi, donc o Idi Amin ene ina ko toon tagi en, mon frère. Donc sa faama ɗum noon, ara heɓi problème. O yi. Ɓe grand ɓe yiya toon, ɓe hina.